En puɗɗoriima innde Geno, joom yurmeende huuɓtidinde winndere, tawi kadi ko joom yurmeende heewnde heeraniinde juulɓe to laakara. Yo nannu en heen. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe haalirde Añam, ɓamde pulaagu Añam yeriyaaɓe, jam Allah hiire mon. En njetti Joomiraaɗo joom baɗe baawɗe, baɗoowo ko wela waɗa laato, dokkuɗo en fartaŋŋe hawrude hannde. Eno hadis fulɓe wiyata, hay haalde joofna ko e rokkeede jeyaa. Waɗde so tawii en ndokkaama ko foti ni, ɓeydoɗen ƴettude o dokkuɗo en, taw hay huunde en mbaɗanaani ɗum. Hannde ko ñallal hoore biir 25 lewru bowte, woni 12 ɓuru, hitaande 2021. Hitaande nde ngannduɗaa ko 2021 fuɗɗiima naywude, nde tawnoo hannde ko ñallal 25 lewru 12 ɓuru. Tawi kadi ko ɗo e haalirde Añam, ɓamti pulaagu Añam yeriyaaɓe. E yeewtere men nde ngoowɗen waɗde kala hoore biir, eɗen keewi arde ɗo tarde deftere, tawi nganndanɗaa hoore maa ko defte meɗen, defte pulaar. Hade meɗen naatande yeewtere nde, sikke alaa, eno to karallaagal to Abbas Malal Abbas mo nden Doori Kaaƴel to Ɓeerega Jennga Yeyno, toon to Dowlaaji Dennduɗi Amerik, ko Aissata Diallo, debbo ngenndi, fuɗɗi pela haalirde Añam. Toon to Waalo Fenndo ko Aminata Siré Basum, Basumel Bandu Boolo, mo Seeno Paalel e Añam Yeriyaaɓe. Toon to leydi Italie ko Abdoul Wahab Kane. En calminii banndiraaɓe meɗen, haralleeɓe men, en calminii mawɗo galle men, Ibrahima Oumar Kane Katante Leñol, mo Añam Yeriyaaɓe. Sikke alaa ne huufi haalirde nde giɗo mooɗon, gorko mo Ndulmaaji Demɓe Funeeɓe, Saare Hamme e Nammaadi. Juugel e falo salli townde tomborde, ŋabbirgel jumooɓe, tellirgel sippooɓe, waawnirde joldugel booli. Mbolo joli yari ƴeeŋi, yaraani ƴeeŋi, ƴeeŋde ŋormaali. Waɗde en calminii Ndulmaaji Demɓe Funeeɓe, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En ngarii humnude aaji e nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa nde ngoowɗen waɗde kala hoore biir. En njaltii e deftere ene wiyee Ɓe njehii ɓe ngartaani, tawi kadi ene winndi ɗum musidɗo ne wiyee Mamadou Salif Mbaye, ene jeyaa toon to Neere. Sikke alaa, en mbaɗii heen yeewtere haa deftere nde gasi. En ndokkiino renndo ngo aadi. So tawii en ngasnii ndeen deftere ne, ma en ngaddu deftere wonnde, njokken taro. Holko wurti en e ɗee ɗoo geɗe? Yiɗde ne heen, yarlitaare ne heen, katantaagal ne heen, yiɗde kadi renndeede ko yahetee e nguurndam ko woni heen. Sikke alaa, eɗen nganndi defte ɗe nana mbinndaa ne njooɗii, yoga e majje mbinndaama muulaaka, yoga e majje muulaama njaltaani, yoga e majje njaltii coodaaka, yoga e majje coodaama njanngaaka. Enen ne eɗen njiɗi kala sahaa ƴeewde deftere, mbaɗen heen yeewtere. Nde tawnoo deftere ko miijo tonngaango, reenira binndol. Waawi humpitaade ɗum tan noon ko jannguɗo ngol walla jannganaaɗo ngol. Mbele noon renndo ngo waawa anndude ko soomi e ɗee ɗoon defte, alaa e sago defte ɗe coodee, alaa e sago kadi so ɗe coodaama ɗe njanngee. Geno rokki en fartaŋŋe hannde, en kawri e aduna ɗo karallaagal kesal heedaani caggal, ɗo haalaaji ceekata duule e nder weeyo geese janngo sañi. Ɗo ngannduɗaa aɗa waawi yeewtude Ujunnaaje, ujunnaaje yimɓe ne keɗo ma laawol gootol, tawi kadi alaa fof ko bonnan ma, alaa ko bonnani ɗumen. Wadde en dañi fartaŋŋe waawde yeewtude, en dañi fartaŋŋe hawrude e ɗeɗon geɗe. Nde kawruɗen e ɗeɗon geɗe nde kadi, dañɗen fartaŋŋe kadi ɗo ngannduɗaa hoore maaɗa, ɗo kaalɗen, so tawi kadi en kaali, tawren no ngoni hetto. Renndo ngo ne hetto naftoro heen huunde. Ko ooñi heen ko ɓe ngonca en, ko feewi heen ko ndennden maɓɓe weltaare. Eɗen nganndi defte keewɗe mbinndaama, sikki alaa heen. Hannde noon, ma en njah haa toon to ngannduɗaa hoore maaɗa Mbooyo, tawoyen toon oɗo henna musidɗo meɗen biyeteeɗo Hamme Amadou Ly, mo ngannduɗaa ko kañum winndi nde ɗo deftere wiyeteende Koyɗol Muumo. So wiyaama Koyɗol Muumo ma haaw heewɓe, kono tan so tawi nganndanɗaa hoore maaɗa junngo ene e daande, ɓeddere yawtaani. Nde tawnoo ko muumo ko kaawis, so hoyɗii holno anndorto? Ka waɗe binndol, tonnge, yimɓe ngannduɗaa mbaawa faamde. Mbele ko muumo o haaletee ɗoon? Mbele ko goɗɗum haaletee ɗoon? Kala ko waawi heen wonde, so tawi junngo nganndanɗaa hoore maaɗa, kala ko woni e lahal, Fulɓe mbii, ma juuɗe njiitu. En calminii hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeriyaaɓe, to ɓe ngoni e no ɓe ngoniri. En mbii ɓe ketki malaaki. En calminii rewidiiɓe jeewte meɗen, weltortooɓe haalaaji ɗi, weltortooɓe taro ngo, hay sinno woni ngo ɗiggaani. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En calminii mawni meɗen Samba Ñah toon to leydi Gambi, haa toon to haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeriyaaɓe. En calminii mawni meɗen Karjan Njaayi, tawi kadi ko mbo giɗo men, neene muɗum giɗo men, fadde en mbii mo jam hiire makko. En calminii toon giɗo men Fatimata Gasambo, haa toon to Ndulumaaji Dembe, walla haa toon to Waalo Fenndo. Sikke alaa ko noon ne calminirɗen Dia Fati Djiby, en calminii mo, mo renndo ngo noddirta Kaŋŋe Jaawɓe. En mbii mo jam Allah hiire makko haa toon to Duunde e Kuuseeji. En mbii mo kadi ko waɗaa ko yo Geno feewnu moƴƴina. En mbeltiima heen, en nduwiima kadi e dewgal he, yo Geno feewnu moƴƴina, o waɗana en heen barke, so barke ni kadi taweɗen barke ɗe. Ko noon tigi calminirɗen hettiyankooɓe meɗen. En calminii mawni meɗen haa jooni Fatimata Moussa Gassama mo ngannduɗaa ko e kañum nene weltoro jeewte neene meɗen Aji Mbakke. Mbii mo jam hiire makko. Ko noon ne kadi sira neene meɗen Hafsatu Hamidou Mali Sada, en mbii mo jam hiire makko. Ko noon ne Goggo Hajja Touré, en mbii mo jam hiire makko. En calminii tan banndiraaɓe fof hettotooɓe en e ngaa ɗo saanga haa toon to dental meɗen yiɗɓe Lamtooro. En calminii ɓe e gardugol Hawwa Sow kam e Jeynaba Ba, en mbii ɓe jam hiire maɓɓe. En calminii toon denndaangal tan weltortooɓe ngannduɗaa hoore maaɗa jeewte meɗen. En calminii toon denndi meɗen Baraye Abdoul Guissé haa toon to leydi Congo. Banndiraaɓe musidɓe tedduɓe, so en ngarii fuɗɗaade nde ɗo yeewtere, koko mbiɗen ko hay sinno mbaawka alaa heen, yiɗde meɗen kam nan heen, mbele banndiraaɓe ɓe mbaawa anndude ko soomi e ɗiɗo binndi. En calminii haa jooni denndi meɗen Mariam Dia, kanko o tolni en to Tokosel Radio. Omo hollita kadi omo heɗo en. En calminii denndi meɗen kadi giɗo meɗen Harouna Moussa Ndiaye haa toon to leydi Sénégal. En mbii mo jam hiire makko. En calminii kadi Weendu Jamminaaɓe e Kuuɓal, hettotooɓe Tokosel Radio e ngaa ɗo saanga. Ko noon ne hettiyankooɓe haalirde Añam Ɓamte Pulaagu, Añam Yeriyaaɓe, waktu 21 miijo pawɗo hojomaaji 7 njoni ɗo e doŋre Europe, tawi ko ɗiin waktuuji 20 pawɗi hojomaaji 7 njoni toon to Ndulumaaji Funeeɓe. En mbii ɓe jam hiire maɓɓe. O wii kanko Hamme Amadou Ly, sen naati e nde ɗo deftere goram, deftere ballifiiɗo nde ɗo deftere ko winndiyanke dingiral Ɗale Mawɓe Ndeena. Ɗale Mawɓe Ndeena, o fawi heen Defte ɗe cuwa muuleede so mi yiyaaka janngo, haa goram. Defte ɗe cuwa muuleede so mi yiyaaka janngo. Geno ne waawi ɗe muulee taw aɗa yiyee kadi, nganndaa hoore maaɗa, pawa heen gite ma. Banndiraaɓe tedduɓe, so en ngarii e ngardiindi ndee ɗoo deftere, o wii, aduna o mahii ko e niɓɓere, woni mbirniindi ko fayi arde ko, ko fayi arde ko, mo woni fof ina yiɗi humpitaade, salaade humpeede. Ko woni oya bannge mbirniindi addani ngannduɗaa renndo fof yiilaade peeje pellitirɗe walla pillirɗe e pirtirɗe ko soomi e ndiin mbirniindi. Ngonɗen koye naatirde ndee ɗoo deftere. O wi koyɗol ina jeyaa e ko addanta aadee ngoƴa e faayre e kala nde yillii mo, kanko neɗɗo o. Koyɗol ene jeyaa ko addanta neɗɗo o faayre e kala nde yillii mo, kanko neɗɗo o. Neɗɗo noon, nguurndam mum fof ko koyɗi e eɓɓooje. Haa ko ɗum saabii Aamadu Hampaate Ba wi, neɗɗo ko tagoore eɓɓooje. Fiɓde ina fiɓta, tirde ina tirta. Maade, firtude e maataade. Ko e kaa ɗoo ngonka pillitooka e nguurndam aadee. Ɗeen eɓɓooje noon, tammbiiɗe nguurndam ko koyɗi guurdaaɗi gondaaɗi. So ɗi carkitaaka e renndo he, ɗi peccaaka e woɗɓe, ɗiin koyɗi ko koyɗi muumo. Muumo noon, so tawii hoyɗi, aannat firooɓe koyɗi mum, walla aannat firooɓe koyɗi en. Ɗum ko huunde laaɓnde sanne. Ngam so muumo hoyɗi, ko ngaanumma tigi aannat firooɓe ɗiin koyɗi. O wi, ndee ɗoo deftere, innirmi ɗum koyɗol muumo, ko lelnude ɗum toɓɓe ngaanumma nguurndam aadee. Won naamnde ɗe aadee jogoraani heɓande jaabawol. Ene jogii naamnde ɗe ngannduɗaa aadee jogoraani heɓande ɗum jaabawuuji mum. Kono o seerataa kadi e naamndaade ɗeen naamnde, kanko aadee o tigi. Nde tawnoo neɗɗo wonaa neɗɗo, ɗum waɗi seerataa e naamndaade wone naamnde ɗe jogoraani dañande jaabawol tigi. O wi ndee ɗoo deftere ne ari ko lelnude naamne ɗe aadee alanaa ɗum jaabawol hakkille. Hoddiro cukuñaagu dokke Allah e sawto lelnungo renndo e cañu mum. Alaa heen toɓɓere ngoƴa renndo mo nde ari safrude noon. Ɗum alaa koy, nde araani safrude hay ngoƴa ngoota. Nde wiyata en tan ko e nder aduna neɗɗo wuuri tan ko e koyɗi. Koyɗi ɗoyngol, koyɗi peeral, kala eɓɓo lelnaango ko koyɗol. So ngol alanaaka safaara e jaabowol, ko ngol koyɗol muumo, kanngol koyɗol ngol. Ko ngol koyɗol muumo. Holko deftere nde haalata? Pillol. Pillol wonande annduɓe ɗemngal Farayse woni roman. Eey, o wi deftere nde ko roman, wonande to bannge yaaruɓe ɗemɗe tuubakiri. Ko deftere nanndinoore ko miija e ko woodi. Heen sahaaji, binndoowo pillol winndata ko ko yinnoo woɗɓe mbinndana ɗum, walla o haalata ko ngoƴaaji renndo, kono kadi ko ngoƴaaji makko ɗi o alanaa safaara, kanko binnduɗo. Deftere nde noon haalata ko firtaare wannoonde e wuro laamorgo leydi wiyeteengo Dunguru. Ngun pusgu noon, pusgu renndo wuurnoongo mbelemma, jibini caru. Haa ɗum ɗesi noon jibinde desondiral sukaaɓe jiiduɓe baaba gooto. Haa ɗum ɗefi jibinde desondiral sukaaɓe ɓe ngannduɗaa ko jiiduɓe baaba gooto, giɗaaɗo e takko tokosel. Ɗum noon addi ɗum ko nanngal Yaya mawnum Aliw Muumo e nder wolde, haa debbo makko takko dogna Aliw Muumo e nder wolde he, haa debbo makko takko dogna kanko Yaya o nawta resondiroy e Aliw Muumo, miñum Yaya. Ayi. Tigi. Ñaagama yaafuya, en tawno wonko ɗeɓno haljinde en seeɗa. O wii pusgu ngu nde waɗi, oɗo takko dogna haa ngannduɗaa ɗeɓi haa resondiroyi toon e Aliw Muumo, miñum Yaya. Tawde kay Yaya hoddirano ko maayɗo e nde ɗo wolde. Eey, taw kadi kanko Yaya o, o maayaani. Ko ɗum sikkano ko maayɗo, kono taw o maayaani. Eey. Kono hay so ɗum woni rogere umminde nde ɗo deftere, haɗata kam nde hollirta ko faayiida konngol e renndo Haalpulaar en eno mahori. Ko ɗum ni addi heen koye kaalooje ko wayno ngaala, fabbotooɓe, jaanisooɓe, ɓe Allah rokki waawde jaabaade almuɓɓe ngay en. Kono deftere nde ina addi kadi tagooje ɗiɗi kaawniiɗe, jaaga e bolol. Ɗiɗo lelnooɓe ellaaji renndo, tawa kadi ɓe ngaddanta ɗumen hay safaara woota. Jaaga e bolol ko tagooje lelnooje naamnde renndo ɗe ngalanaaka taw jaabowol, kamɓe ɓee ɗo ɗiɗo. Eey. Ko ɓe lelnooɓe naamnde renndo ɗe ngalanaaka jaabowol, faayiida konngol e nder renndo men, ko ɗum addani en gasnirde nde ɗo henna deftere, konngol mbayniigu. Konngol mbayniigu, konngol mbayniigu ne ko pulareeje, kono kadi ko koyɗi muumo, sabu konngol heen fof ina joofoo ko heewi e ko seerti kadi. Jooni noon, naaten e oɗo henna biyeteeɗo ngaala. Wonno o wi e nder deftere he, to bannge ngardiika ga, ko wayno nganndanɗaa hoore maaɗa, ɓeeɗo henna haalooɓe ko wayno ngaala en, wadde ƴeewen hol gonɗo ngaala e hol ko ngaala haalata. O wi, ngaala ko gorel daɓɓel, pamarel sanne to bannge tago, kono diiraango sawto makko ina hulɓinii no feewi. Kala jahoowo koyɗe bonɗe ina hulɓina ɗum. Kanko oɗo ngaala, so o haali, kala tan jahoowo koyɗe bonɗe, diiraango konngol makko ina hulɓina ɗum. Jeesel ngel ina tiggi, ina hamƴi, duuɓi makko ina njanngoo e ñorɓolli ɓanndu makko. Kanko oɗo henna ngaala. Hay almuudo limtoowo walla ni kijjoowo ina waawi sifaade won e alkuɗe e ɗaɗi dariiɗi ngannduɗaa e tiinde makko he. Heen sahaaji ni aɗa waawi tafde kijjanɗe e ɓooli ɓanndu makko ɗi. Eskey. Ngaala koy ko kulɓiniiɗo jogori wonde koy. Tigi. O wi aɗa waawi tafde ngannduɗaa kijjanɗe e ɓanndu booli makko ɗi. En calminii toon to haalirde Añam denndi meɗen, ɓii Bogoj, Faani Ndaw Soñaani, en mbiyii mo jam Allah hiire makko. En calminii Alhaji Ali Ba mo Ɗal Haye Jeejengo, noon ne Umar Yaya Diallo, en mbiyii mo yo jam hiire maɓɓe, eɓe kollita eɓe kettoo en, ko noon ne kadi Ndiaye a salminaama haa toon to Waalo Fenndo, en mbiyii ɓe kadi jam hiire maɓɓe. Jokku. O wi, aɗa waawi tafde ngannduɗaa hoore maaɗa kijjanɗe e ɓooli ɓanndu makko. Koyɗe ɗe ko koyɗe jadde no dooɓaaɗo ni. Juuɗe ɗe ene cuurii e juurtugol juuɗe cakkal wutte makko ngal. Allah rokki mo noon haa timmi, ŋakkaani ko koyal. Koyal juutngal kadi o jogii, no huɓaldu ni. Eey, kono banngal kadi tule e jolloɓe, kanngal koyal ngal. Ko woni kanko de boni sifa. Hoore nde kadi ko hoore laamde cer, etee kadi o heewaani fawde heen kufune. Ngaala ina heewi wiyde, addi kufune faweede hoore, ko faaro, kono so tawii watti ɓuucaade ngaandi, yo itte wedde. Ɗoon ko goonga. Tigi. Kono so tawii watti ɓuucaade ngaandi, yo itte wedde. Gila loraani, gila bonnaani. Ɗee ɗoo ñiiƴe kadi oole haa esi kadi ɓawlude, omo jogii ɗum kanko ngaala o. Ko ɓooyɗo hawsaade goro, oo ɗoo ngaala. Ko ɓooyɗo ƴakkude goro no feewi e ɓuucaade simmeeji. Ene heen ni sahaaji omo meɓɓoo ndii ɗoo conndi kuɗaaki to seeremɓe, to seernaaɓe tijjaaniyankooɓe, ndi seernaaɓe tijjaaniyankooɓe mbiyata kuɗaaki. Kono ngaala ina soofa ɗum, sabu no wayi ni raɓɓiɗde to bannge tago, ko noon kadi ngannduɗaa dewal makko Allah ngal wayi jaddidde. Oo ɗoo ngaala mo njiiɗaa. En calminii ɗo noon Ngaala Bano Penda Suwaadu haa toon to Sadele Gelle Noodi. En calminii toon Ablaye Samba Korka, en calminii mo no feewi. En calminii kadi Ablaye Korka, kanko woni Ngaala, en calminii mo no feewi. En calminii denndaangal Sadelnaaɓe hettotooɓe en ngaa ɗoo saanga toon to haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu Añam Yereyaaɓe, haa toon to dental meɗen yiɗɓe Lamtooro. En calminii toon Hawa Ali Kan, en mbiyii mo jam hiire makko haa toon to Sadel. Tigi. O wii ko no wayi ni fof, jaddi raɓɓiɗde ni fof, diine makko kadi ko noon wayi jaddidde, kanko oo ɗoo henna Ngaala. Aha. O wonaa kuuñƴuɗo e ñaantungal, omo yondini tan e ngel ɗo henna caayel daɓɓel, ñobbingel, elle itta ngel, ngannduɗaa, e loonde ɗahoowo. Ko elle ko ngel itta ngel, ngel ɗo caayel, elle ko ngel itta ngel e loonde ɗahoowo, nganndanɗaa hoore maa ko ɓooyaani hakke maggel ñobbaade kanngel caayel ngel. Ma mbiyaa ni, ko binndanaaɗo ñaagunde Allah wadda e ɓoornungal makko ngal, kanko oo ɗoo Ngaala. Sabu o heewaani ko omo wayla ɓoornungal makko, kanko oo ɗoo henna Ngaala. O ɓooyaani ko mo wayla ngal ɗoo ɓoornungal, kanko Ngaala. So tawii kadi o yolɓitiima e ngal ɗoo henna cakkal ɓaleyal, ngal ngannduɗaa hoore maaɗa o heɓtinirtee e kala to woni, teeŋti noon e gurel ngel. A sikkat ni ko ɓii kuumeen naati ngoo ɗoo wuro. Innde makko sooftii e pabbooje sukaaɓe gurel Galo Caaji en, Caajo en. So tawii a wii e makko yitere suttan, a sikkat ko Joomiraaɗo tellini mo ko ɓooyaani, kanko oo ɗoo henna Ngaala. Ah, ɗum cikkata. Tawi tan a fawi e makko yitere cikkata oo ɗoo kam ɓooyaani ko tellinaa e oo ɗoo aduna. Dente, batuuji e kewuuji gurel Galo Caajo en mbonnataa haaju makko, kanko oo ɗoo henna Ngaala. O nuɗɗinii tan koye cukkel makko, nanndungel e sabbunde ciilal. gongel caggal wuro. Koɗo mo faamaani mo fof tampat, woppi mo, woppi mo ɗo henna, kala mo faamaani mo woppi mo ɗo, sikkata ko jaltinaaɗo wuro ngo. Kala garɗo ɗo tan faamaani, sikkata ko jaltinaaɗo wuro ngo, o joña, o waɗa bannge. Kono ngaala reentora ko ganndal muɗum ɓalewal ngal. Ngal o anndira e gurel ngel, walla e gure catiiɗe ɗe fof. Kanko ngannduɗaa hoore maaɗa ngaala haa toon to wuro Galo Caajo. Omo mocca, omo fiɓa, omo safra yoga e ñabbuuli ɗi safrooɓe heblaaɓe to bannge tuubakiri ndonkani. Kono kadi ngaala ko pirtoowo koyɗi, kala ngannduɗaa hoore maaɗa meennooɗo waaldude e koyɗol kulɓiniingol hakkille muɗum waasata, waasaani arde e gurel ngel ɗo henna, woni oɗo ngaala. Sikke alaa, en calmini denɗi meɗen Sarif Sow, haa toon to Madina Gunaas walla haa toon to Lerida. En calmini mo no feewi. En mbeltiima kadi e ballal makko heɓde en deftere nde ɗo, nde tawnoo ko e ballal makko deftere nde ari. Ɗum noon en calminii mo, en mbeltaniima mo kanko Sarif Sow, en mbeltaniima mo katuuji. Tigi, njokken. Kanko oɗo henna ngannduɗaa hoore maaɗa, kanko ngaala, ko ɗum tigi woni ko rentira e ngel ɗo henna gurel. Ganndal makko ɓalewal, sabu mbiɗen ko piɓo, omo fiɓa, omo safra, omo safra yoga e ñabbuuji kadi ɗi ngannduɗaa ko heblaaɓe to bannge tuubakiri ndonkani. Kono kadi ngaala pirtoowo koyɗi, kala baaldunooɗo e koyɗol kulɓiniingol hakkille muɗum waasaani arde e ngel ɗo gurel. Kanko fof noon e wonde teelɗo, mo woƴaaka kewuuji gurel Galo Caajo, haɗataa kala mo ina kewna ko maa henna ittana mo kusel e keeñel, e felso goro, e rogere jardugal. Fof noon omo waawi yaafaade kewnoowo haa heddi jubbannde simme nde, jubbannde moniisi nde, ɗum kam ko o yaafortaako ɗum Allah tan. Ngaala kam mbaɗani tan ko maabo, walla taw ko sooka mo yetta. Ɗum moƴƴi Allah. Ko waɗi kanko debbo no sifa e oɗo, nde ɗo fuɗɗoode. Sabu rogere nde so tawi o fini, o loowaani ɗum e jardugal makko, ñande heen gurel ngel fof ina tina ngannduɗaa won ko ŋakki mo, kanko ngannduɗaa ngaala. Ma mbiyaa ni, kala nde o naati e nder wuro ngo, tawata ko ngannduɗaa ko ŋakkiraaɗo lekki makko. Ko e ɗeen ngannduɗaa ñalaaɗe tan o yahata e dingire he, omo yeewta, kanko oɗo henna ngaala. Ee, ndaw ko yimɓe gurel ngel kuuñɗani, sabu ngaala so tawi nanngi ɗo henna hoore yeewtere, kala ko njahannoɗaa boni. So tawi o naati wuro ngo tan, sukaaɓe ngoocoto koye makko ina keɗoo mo, hakkunde pulareeje e jaanisaaji. Omo ɓuri waawde kadi fof noon ko fabbaade. Etee kadi goram ko fabbetee fof nana e makko, nana loowi e cakkal makko ngal ɗo henna. Ñalaande wootere noon, omo naati wuro ngo tan, o naatiri jaanisaade. Jaanisaade noon, wonande yimɓe ɓe nganndaa ko firti, ko nanndidinde, nanndidinde tan, e wiide tan, haalde tan geɗel tan, wiyata no wiyata ni tan, hol tan geɗel tan ɓurngel, oro, ay, enen jooni jooni tan en majjiraama jaanisaaji ɗi. Wiide tan so a jaggaama daro en, so a haaldaama ñoro en, e ko nanndi heen tan, konnguɗi tan jaaduɗi, ɗum woni jaanisaade tan, no paamten. Ɗum ko Abdoul Wahab Kane hetti heen. En calminii mo no feewi, nde tawnoo eɗen nganndi ko geɗe ɗe ngannduɗaa ɗe o waawi, omo waɗa ɗum sahaa fof kadi, kadi geɗe jaaduɗe heen. Kanko oɗo henna ngaala, ñalaande wootere noon, omo naati wuro ngo, o naatiri kadi jaanisaaji makko ɗi, kala mo fotti. O adii noon hawrude fof koye ceerno koolaaɗo, ina wondi e almuɓɓe mum. Nde oon sooynii mo tan, wii mo, "Ɗum de ko ngaala," o jaabi. O inni mo, ronkaani ɗo. O inni mo, o inni, o wi o inni mo ronkaani ɗo ina, o inni mo ronkaani ɗo ina waala, kanko ceerno o. O jaabi, kanko ngaala, o jaabi ceerno o. Kanko ngaala o jaabi ceerno o, wi o inni mo ronkaani ɗo ina waala, walla ko ina haala. Ngaala araani ɗo ina jaala, saka ina fiiloo kaala. Ay, ko ɗum ɗo woni jaaniso. Konnguɗi ɗi ngannduɗaa tan, nanndooji, nanndidinde konnguɗi ɗi. Ceerno e almuɓɓe mum fof noon ngoni e jalde. Ceernaajo o wi mo, naamnii mo kanko ngaala, "Aan kam ngaala, holko woni innde maaɗa deftere?" Ngaala fadaani haa ceerno joofni. O wi mo, "Ceerno," o heɓɓiti, o wi, "Ceerno, miin deftere wonaa neenam, wonaa baabam. So deftere ina yiɗi innude, yo jibin. Neene am e baaba am fof ina innirimi ko ngaala." O jokki. O wi, "Kono ceerno wi, tiinno." O wi, "Kono ceerno o tiinno, so aɗa haala, hoto meerno." O wi noon ceerno, o wi, "Tiinno so aɗa haala, hoto meerno. So a teraama noon, deerno." Ceerno o naamndii mo kadi, "Kono ngaala ko dillin ma hannde?" Ceerno o wi mo, "Ngaala, aan kam, holko dillin ma hannde?" O wi, "Ii, ko dillinimi ko kam, mbeɗa sikki mi waawaa ɗum tawde galle maaɗa to." Aha, tawi ko simmi njiiloytoɗa, sikkaani ma tawa e galle ceerno kam, so wona taw ko ceerno maabo, ɗum kam ne gasa wonde. O wi, "Mi sikkaani tawi mami tawoy ɗum galle ma to. Tawde onon mbiɗon ko simme alaa himme, ina usta jimme. Aan a jaɓataa simme, sabu ko a almuudo tijjaani, kono ngaala kañum ko hijjaani." O wiyaano jaɓataa simme, sabu aan ka almuudo tijjaani, te ngaala kañum kam ko hijjaani. Eey. Mo woni fof noon e haaju mum. A yii, aan aɗani yaha juma, miin mbeɗa ndaaroya ko suma. Aan aɗa yaha juma, miin mboɗo ndaaroya ko suma. Ceerno o e almuudo mum fof pokkiti, ina cakka ngannduɗaa daaɗe, ina njala. Eey, ceerno e almuudo mum fof noon jokki, ene cakka daaɗe, ene njala. Ngaala waklitii kadi, ina werloo pabbooje, fayi jama. Ko keɓɗa, o wi mo, "Fayi jama, ko keɓɗa fof tama. Allah ina waawi ndokkeɗa toon debbo ƴama, so tawi a arti ngama." Ma taw ɗo ngaala wi Allah ne waawi ceerno rokke debbo, so arti rokke debbo ƴama, so arti ama ɗo, en ne ma taw ɗon tan ngoppirɗen deftere nde. Haa ñande wonde, sabu daande loori jimɗi meɗen mbayliima. E haa ñande wonde, so tawi hoddiro hawre hojomaaji no karande wiyata ni, ngaren ɗo kadi njokken nde ɗo deftere nde ngannduɗaa wiyete Koyɗol Muumo. Haa nde gasnuɗen ɗum fof, so tawi jeyɗo o ñaawi. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe, so tawi waɗi cugge cagge no keewɗen wiyde to bannge taro, to bannge haala e geɗe bayɗe hono noon, on ñaagaama yaafuya. Tawno haalooɓe ɓe mbi lonngere mawnde so tawi warii joomum, wonaa ɗum tigi wonnoo faandaare. Faandaare nde wonnoo tan ko yo joomum o haar. Ɗum noon, en njaafniima kadi, en njettii hettiyankooɓe meɗen haalirde Añam Ɓamtu Pulaagu, Añam Yeroyaaɓe. Jamma hannde kadi wonnoo to karallaagal Abdoul Wahab Kane, Aminata Siri Abbasum, Aissata Diallo debbo ngenndi. Ene huufnoo haalirde nde giɗo mooɗon Lamtar Sar Abdoul Tok Sel Ndulma Dembe Jeejengo. Ɗum noon en ndokkondirii aadi haa hoore biir aroore jeyɗo o ñaawi. Ma en ngar ɗo jokkude nde ɗo yeewtere nde ngannduɗaa ko yeewtere taw koye deftere meɗen wiyeteende Koyɗol Muumo. Haa ngannden holko woni Koyɗol Muumo. Ɗum noon so waɗi cugge cagge tan no mbiruɗen giɗa tan ni, on ñaagaama heen yaafuya. Yo jam waal, mbaalen e nder heen.